Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe, mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla, mi wayri waddango en video. E dede hande mi waddani en videowol dammugol amma ngol nafan en derɗiraaɓe. E dede onon nastunoɓe gal 999 years on creyi kontoji moɗon. E wodi haɓe hokkata on seede amma foti on andata babal mai. Kanjum mi yiɗi mi holla on lawol ngol on tokkata arande mai. Useni habde partaje videoji mai e non naka kanjum mi torata on onon wondaɓe nder group ji Kudal Plako TV ɗo habde nastegal group ji WhatsApp on wata himɓe ha nder group ji mai. Allah hauto en ha mbar jari derɗiraɓe. Group ji meɗen ɗo maɓɓiti ko a wonai administrator a watan kala mo a mari haje fu. E non derɗiraɓe, nda application man ha ɗo en wara en nasta. To en wari en nasti ɗon en wara profil ɗo tammi on laran nda 83 franc tan mi mari. Wodi haɓe resanta yam seede, mi lorta ɓawo sai mi wara haɗo, banni mi dasa. Nda haɓe windi ganye 50 chaf par jour, mi wara mi klika dow ton banni. To mi kliki dow ton banni sai mi rena seɗɗa ɗum vanga. Rezo on ɗo dama wane derɗiraɓe. Mi lorta ɓawo mi lora mi klika dow ton. Rezo man sali sam. Bon, to mi waɗi banni nda haɓe hollata yam mi mema transfere lo potefe. Mi tammi arande on lari ɓe hokkino yam ko watta 20,000 mi itti. Nda jotta bo ɓe hokki yam 6,59 boro jego be temere joi. Wara mi klika dow ton banni mi transfera seede man ha portefe am. To mi waɗi banni sai mi wara mi vurta, en tawan ɗe yasina wala. Nda seede man 6,674 franc. Ha mi wara mi waɗa tan retrait. Mi waɗa mi tappa retrait seede man banni 6,674. Mi waɗa mi yi'a dow retrait tan. To sai mi waɗa mi ɓedda confirme. Mi rena seɗɗa mi pasi yanta seede man. Tammi on lari ha ɗo nda mi receivan ɓe ta'an frais, nden min mi receiva 6,340 franc ou bien 6,339 franc. Kadi dai no en receivi fu. Bon, nda message mai wari seede man yotti ha konto am 6,340 franc. Derɗiraɓe, nda babel man ha on waranta on lara daidai wodi ko ɓe hokki on na wala haɗo. To ɓe on tawi banni tan kam ande wala min gam reso on yeso ɓe waddanan on lara. On yettama. Assalamu alaikum.